Suratu Takathur, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Alhaakum, aanini on, maapini on, hilni on, attakathuru, fii foolondirgol jawle e ɓiɓɓe tun, ɓurondirgol jawle e ɓiɓɓe tun, hatta zurtumul maqabir, haa jooni non on maayi, on surraama ka qaburuuji mon, on juuraama ka qaburuuji mon, on juulaa, on hooraa, on janngaa. On hilnike tun foolondirgol fii aduna, haa mayde nden tawi on, on maayi, on juuraama ka qaburuuji mon. Ko honno watton? Ko lanndal, ko honno watton? Ɗum ɗoo, ko mayɓe ɓen lanndaa ɗum. Alla waɗi enen en maayaali taw, hittinen. Huunde laawaaki e waɗugol ko moƴƴi, huunde kadi laawaaki e waɗugol ko boni, hittinen. Huunde laawaaki e iwgol e tuubugol iwa e bakkaatuuji ɗin, hittinen. Kalla, accee, sawfa ta'lamuna, koni aray anndon wonde aduna foolondirtaake fii mum, ko laara foolondirtee fii mum. Summa kalla, refti accee laabi ɗiɗi, sawfa ta'lamuna, aray anndon. Kalla, accee laabi tati. Law ta'lamuna, hara ɗon anndunoo, ilmal yaqiini, ganndal pillital, ko aldaa e sikki sakka, wonde ñannde goo, la tarawunnal jahiima, on daroto yi'on jahiim. Summa la tarawunna, refti yi'on nge kadi, wonaa koyɗol, wonaa filmu, aynal yaqiini, tawa ko ganndal pellital. Summa la tus'alunna, refti lannditeɗon, yawma idin, nden ñannde, anin na'iimi, kala neemaaji ko Alla neeminiri on aduna ɗoo, hakkunde jawdi e ganndal e laamu e jaahu. Hara hiɗon anndunoo ɗum, on jooɗtaako e foolondirgol fii aduna tun. Jawle e ɓiɓɓe, on e rewɓe Alla.